C'est ça, mon. On weltike taw ka? Mi weltotaako taw ɓaa miɗo anndugol. Non, nene. Wallam fii Allah e Nelaaɗo, jiwo on hewta ɗo, mi yi'e mo gite am ɗen ɗiɗi. Si mi yii mo, miɗo anndita ka ɗo. No wayi no wo, no wayi, no wayi wo, hara min miɗo anndi. Wallam. Oh, ɗum ɗon, ne vous inquiétez pas. Mi nodday mo téléphone. Naa e haa janngo goy. Hannde o aray ɗo. Waɗon gite mon ɗiɗi, gite makko ɗiɗi, gite nayi. Gite an ɗin ɗiɗi wona seede. Jelaade. Ndaa, voilà. Nene ɗo an non nanu e ardeede ko non e makko de yaw mono. O ronkat mannaade, o ronka acceptude dewgal ngal. Non so ari, voilà, ko yo ŋakkiri mo moƴƴata, voilà. O tawa direct ka hara kanko tigi natala. Vraiment, ta maman, elle est accueillante. Mi anndaa so faami. Voilà, ara na yo décourage quoi, na yo décourage. Aɓe mi nodda mo ñaam. A chéri fof. Ɗo ko ɗum darnirɗa lan ɗo? Continue en ka laawol ngol. Min bro, hannde la yawde hiirugol, kono ɓernde a wela. Hakkunde Allah ɓernde a wela quoi. Billahi wallahi. An kadi waɗu won cool. Oya, Frési no soodan en toon ɗumaaji, commandire mo soodan to hannde o widdi je ɗum, mo addi sitti je laɓaade, billahi. Min na programme. Hanki o gutinanno ɗe, ten weli de, an gas. Mais bro, ɗa anndi alaa ko mi suftama. Binet no yawi lan. No hari bi mi taga. A wiyay ne. Yawre nden a yi'ay o ƴettan o joɗɗinoy lan e tumbere yenge ma o ɓorti lan haa mi laaɓi. Wona on. A innay ɗum o waɗi lan hakkunde hakke ma ko metti lan. No, mais na piyaali mo ka. Anndi ko ɗum Binet waɗi? Arɗo tawi lan ka base. Kala e leggal ka kala tenɗa. Wella wo kanko, wo heɓi moodi quoi. D'après ɗi aneeji fof meɗen ɗi men woni. Kanko mo waawi lan innde, kanko o hiidi e gorko on inni jombay mo. Kanko o heɓi on, ngon beelol argo wonno lan, kanko o heɓi ko jomba mo. No, ko metti saɗa e aduna quoi. Ko metti saɗa, billahi wallahi. Hélas. Hélas. Jentima, bro. Jentima. Ko ɗum wonɗa wiide yawre? Ko yawre non. Combien d'années min e Binet? Yawre den jolde den ko mene. Anndi combien tan mi sacrifie ɓaawo kun jiw. Wayla innde kanko o heɓi gorko faalaɗo mo jombude. Ko foutaise non, bro. Konto problème o woni ɗon? Min ɗum ɗon mi acceptata ɗum ɗon jamais. Ko yawre non. Hannde ko ɗum mi Ko yawre non. Hannde ko ɗum mi haalante. Hannde ko an woni bro am. Parce que daga temple toon fof ɓe ko enen ƴawtata, ko enen joldata, ko enen waddata ɗi fof majji. A faami? E mi yiyata ka intérêt ma woni, mi wona contre intérêt ma o. Est-ce que ɗa faamude? Ko ka moƴƴanta ma o mi wonata. A faami? Mais ko mi conseillata ma, so woni jiwku wiɗen o yeɓiɗen mo faalaɗo mo jombude, dewgal sunna e farilla. Ɓay na si an a jombay mo, ta bonnu avenir jiwku, selu mo o jombe. Selu mo o jombe. E tawi e bonnugol avenir goɗɗo. Parce que fof no anndi ɗo ni, jiwkun suusataama. A faami? Jiwkun suusataama ɗo ni. Ko goonga, hiɗa waawi wiide ɗo ni taw jombe. Sabu ko yiɗu maa kon, o saloo jombeede, mais hara a lorrii mo. Mais bro, accu, accu dey, na sonnugol. Tan mi heɓu sok e problème ji ɗuma, mi ara mi posana ma ka, wan kadi ɓe naalan problème, hi? Na problème. E waawi lan haalande min yo mi accitu Binet o jombe, ɗa anndi position an o. Ɗa anndi e wit ko mi fiimata kon. Ɗa anndi e cigarette ji ɗin. Ɗa anndi e ñiiri ko mi ñaamata kon. Si Binet adana Allah soƴƴaare, mi soƴƴata. Mon frère. Est-ce que min la waaside Binet o jombe? Hara min mi socca yayan si mi waɗa ɗum. Naa ko lan, naa ko ɗuma heddoto no. Addangol ma ñiiri. Sonna ma sit, babba e ɗuma. Ɗum naa ko luttata tun non. Mon frère, mo mari famille, mo doit fondude famille. Min kan donc mi duwaka fondude famille. Ɗon non ko fiyo nun, a Min kam mi duwaka wonde responsable. Non, a jombataa mo ɗa anndi. A jombataa mo. Ça tu le sais. Ɗa anndi ɗum no o anndinaaɗo. Hay si mi jombataa, mais nafa ko wona lan ton. Jooni non, abbilan. Mi waata acceptude ɗum ɗo, bro. Mi waata ɗum ɗo. Ndaaro intérêt ma personnel bonnaade avenir jama on. A faami ko mi haalan ma kon? Te salu, te salo sikki, te salo jombe quoi. Si tawi woni mo yiɗu ma, hara mo yiɗu ma, parce que min la anndi Binet mo yiɗu ma de. A faami? Ɗum ɗo le kadi o bonnata. Partout ka wontiri wo ɗum ɗon la anndi no hara mo yiɗu ma. Fii kala hara o jomba ma, mais o bonnata giggol ngol entre mon. Est-ce que ɗa faamude? Selu mo o jombe, si tawi tun woni mo yiɗu ma o accitirta ma ni. Hay tawi so no arta o yiɗo, mais genre, a ɗum man to ɗo quand même, te salo sikki, te salo jombe quoi. Si tawi woni mo yiɗu ma, hara mo yiɗu ma, parce que min la anndi Binet mo yiɗu ma de. A faami? Ɗum ɗo le kadi o bonnata. Partout ka wontiri wo ɗum ɗon la anndi no ara mo yiɗu ma. Fii kala ara o jomba ma. Malik, accu jaɓa ko mi haalanta ma ko. Fii Allah Malik an kadi. Si la yewde ma fewtu jentoɗaa la, har na ya mona no la fewta to. Fii Allah Malik. Ko noppi ɗin nanata na yeeso ma. Malik, accu mi jombe. Fii Allah an kadi Malik. Eh Malik, ta mi ronke. Si mi jombama jon ɗum walla en en fof Malik. Malik, accu on kadi jaaboɗaa lan fii Allah, accu mi jombe, mi jeejiima an kadi. Min Binet, min mi sikkanano ma ɗum ɗo quoi. Mi sikkanano ma ɗum ɗo quoi. Combien d'années ɗe wondi? Ça fait 5 ans ni. E wondi ka quartier ɗo. Fop andi dino en ɗo quoi. An ta ko a haylo a yiya goɗɗo go passé min la wonnandi misérable, mi ala goɗɗum. Donc c'est pour cela quoi. Malik, ko famata ko to a wannowo lan on faale an on. Ni ni famille on fof no yewtimo to wannan faale, to wannan kala ko mi landimo si mi jaɓaari jombeede. Ko wonde ten ɗum ko neɓude wonnuɗo o Malik. Si mi jombaaka, an ñande faalɗa jombo goɗɗo o sa'i mo faalɗa on a jombay mo. Min le are ko tan an woni perdude. Ko famata Malik fii Allah accu mi jombe an kadi. Si mi jombam jon ɗum nafa en en fof, an noon ɗum ɓurte nafugol lan. Ayi, mi yiyata eɗa maapi mi ronka ma wallude. A faami? Jooni noon si mi jaɓaari jombeede, min e famille on min haɓi. Ko wondete hino no ala moyen. Hino min kala si mi haɓi de wanneeɓe lamɓe. Kono no gerdeten ɗum Malik. Alaa no mi wallira ma hare. Hare woni sago gaño. Ko mi faala noon, ko e accu mi jombe fii Allah jaɓana lan ɗum noon. Ok, Binet. Nani ko wola kon quoi. Ɗo lan accepte de mais won mi weltaaki quoi ko feƴƴi billahi. Sagan noon sa jaɓay siga ɗum noon ko ya welto. Ok. Mi accepte mais avec une condition. Habbi ko soobee wonɗa? Ah, kella woy wolde. Oh, woy. Mi welti soobee mi woni. Habbola noon haa mi gayna wolde. Mi accepte mais c'est avec une condition. Ko woni on condition? Si a jombaama ɗon. Hannde ko wonno kon hakkunde men fop. Continue ay de. Manzi an on continue. Soodangol langol conci continue. So addangol langol cigarette kon fimata kon continue. Yaadugol men liyeeji fija jala men on fop continue. Ko avec on condition noon si tawi mi acceptay on mariage. Malik. Voilà. Fus sanzata. Mi promettima fus sanzata ko woni hakkunde men. Kasa koye ɓeydo han. A nani? Kasa koye ɓeydo hakkunde men fus sanzata. A faami Malik? Ah, Binet. Ma woliri noon. Yeeso ittay kumpa quoi. Few. Min ɗo sa forgitori ko fanɗi o ko haalduɗen kon. Billahi wallahi mi jiiɓitay programme ma hakkunde. Andi lande. Si mi waɗi taw widre e pooti woy ko ya ɓale woy si mi yaanima taw moƴƴantama. Andi lande. Mayin taw dow ga. Ta ɗumano de. Mi nani min numa. Awa. Sawa, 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 le. Hey. Kurupatom, pomi, pomi, kurupatom. Asawa, asawa, waka, waka, baby. Waka, waka, baby. Akadin kaila ina ba. Akadin kaila se. Anu baby sawa le. Sawa, sawa, sawa le. Hey! Ah. Nan kadi ko ɗo. Maman chérie. Eh? Nena, nena, ɗaɓɓira ɗo. Ɓe jafa. Aha. Maman chérie. Ah. Ouais. Ouais. Ko woni cool. Ko nenan ni. Jaaraama nene. Ene jam. Bibi ko nene ma woni? Eh, chez ma maman. Ko nge jam nene? Ɗum noon ɓe laba moƴƴa noon. Eh, nenan, nenan laba. Ɗum naatani jullere quoi. Bébé, wala mi jooɗo takko maɓɓe ka. Ah, jooɗo muuɗi. Ka men ni. Jooɗo wunduɗaa lan. Ah, d'accord. Weli dala hiɗa fini. Bébé. Ha? Ko ɗum waɗi nene ma? Mais quoi? Ɓe ɗumannaaki. Ɓe wayi wona no ɓe daari. Ko ɗum waɗi nene? Ye, ɓe arti wa, ɓe ma, ɓe fina. Ah, ɓe janngaano donc ne? Ɓe jannga, ɓe jannga.